page 114 115 ka tafsir alqur'ana de yuriduna sura 5 yuriduna be fala an yakhrujuna be yaltata mina be faale minan nari nde be yaltata immorde ka yite Allah dali wa ma hum be wonal bi kharijina yaltobe few minha immorde yite nge wala hum nodan bi adabul lette muqimun nibude waswari gu gorko ngujjo wasari gato e debbo ngujjo se be nangama hibe wujji ko yoni molon ko yoni dinar nay fago tawta jeeyde o ma juude mabbe den ka dande jungo wona dow jazanun ko woni joddi bima kasaba sabu golle bonde ko be faggeti kon nakalan ko doni lette yagginir dumbe min Allah murde ka Allah wallahu Allah azizun ko tiddo hakim ko nyenyudo e nyaawre makko ne faman taba kala non tobo do min baade zulmihi baawo toñi ko wasulaha mojjini fa inna Allah gasira Allah yatubu alayhi ajabana ma tobo bu yew inna Allah ghafurun ko yafotodo halimun ko munyido alam ta'lam ya anda anna Allah no Allah lahu kanko jeyi kanko wodani mulku samawati lamagol kammulidin wal ardi leydindi yu'adhibu him letta ma yasha moydi lettude wa yaghfiru him yafo liman sha nando moydi yafaade yo Allah waden jiyabe be yidi yafaade wallahu kanko Allah ala kulli shay'in do kala hunde kadir ko ya ayyuhar rasul ka yonela do Allah la yahzunka wa tasunine alladina bedo yusariuna be adondirti fil kufri nder kefiran kako min alladina yumorde be ngalu be amanna min gomdini be fam tay kaka kundule mabbe be wuli walam tu'min jaka gomdinal gulugum berde mabbe den ko be huwata ko wata sunine wata mette wa min alladina yumorde be hadu al yahudabe sam'una hewbe heditagol lil kadibi fi ko fenoya sam'una hewbe heditanagol le ko minona de be akharina wobbe golam ya tuka tawbe ar alima fi yobe fillitano benno yuharrifuna al kalimata kadi be waylita kongongol min ba'di mawadi morde bawno gol walori non be sansa few no wolirda non eno alla daliri non yaquluna be wiya yahe taw muhammadu in utitum hada so jonno yama dum do alego so jonni to yama gonga fakhuduhu yahe jabon dum wa illam tu tawstay on jonno yaka dum kala fere nde o addani on tana ndedo fa hadaru rene terte potito don ta ummimu wa yuridillah kala lahu kala umma alla falana fitnata o jarrabu ye makko falan tamliku lahu ala jogan todo mo ala wawa nomo min Allah murde kala shayna e hunde ulaika alladhina ko be woni ben lam yuridillahu alla fala kan yutahhira de wala bintani qulubahum berde mabbe den lam hinodan be fid dunya kan khizyun wirtere wala nodan be fil akhirati kala har adabul latte azimun mawnude yo Allah dande ko wadi non sammauna ko be hewbe heditagol lil kadbi fi ko fenoya akaluna hewbe nyamugol lisuti ko harmi fa in ja'uka beedo si arima fa hakum bainhum nyaaw hakkunde mabbe sida faala aw aridan ma durno dabe terto dabe sida faala wa in tu'ridim sa durnike an wa in tu'ridu anhum si tawi adurnike be atertike be falan yadurruka shay'an hunde be wawana ma hunde be lorrirtama wa in hakam tatayno nganyawai hakkunde mabbe fa hakumare ko ya nyaawiri bainam hakkunde mabbe bil qistinu nundiri kon don nyaawre nundunde ko alqur'ana e sunna kala ko na dum haray ko o nyaare inna allaha andeno allah yuhibbul muqsitin himo yidi nundobe ben wa kayfa kon tode yu hakke mona kabe arata nyaawina gol kama wa inda mu tawrata no jungo mabbe be yetti den fi ayno e der de hukumullah nyaawre allah de thumma yatawalla no refti be huccata min baadi zalika ba'un wama ulaika be wanali bil mu'minina gomdimbe sibe wi be gomdini be fenay be fo ay mi haray ka kundule mabbe inna min anzalna min jipini at-taurata fiha no e der mayre hudan pewal wa nurun en nora yahkumu biha yo nyaawirde annabiyuna nababen alladina ben aslamu silmunobe lilladina wananda ben hadu al yahudabe warabbaniyuna e karamakobe al yahud wal ahbar e karamakobe an nasara bimastuhfizu sabko be hunji kom min kitabillahi mode deftere Allah ne yobe nyaawir dum don be janna dum wa kanu bilatika alahi do deftere ne shuhada ko be seedebe fala takhshawna sa hay ko no yo jama wa tawhulu yimbe ben huletaake Allah dali wakhshawni hulela min Allah wala tashtaru wa tanwattutu bi ayati ayyan thamanan qalilan chogelal fandonge wa man lam yahkum kala do mo nyaawiti dal bima anzalallahu kala jeppini ko fa ulai karaben no kafir ko be kefero ben kef wa katabna min farlile kadi alayhim edo mabbe fiha kanderal qur'ana e kander tawrata tigi anna nafsa wonde wonki ko warite bin nas ko sabu fi bayki wari wonki go wana don ki waretaake wal ayna yitere kadi no tufire bil ayni sabunde tufi tere goddo
wal anfa kinal goddo no tajire bil anfi sabo taji kinal goddo wal uduna nuru goddo no tajire bil uduni sabo taji nuru goddo wasinna nyire goddo no borire bis sinni sabo bori nyire goddo ma tole wal juruha ko rabbi ko barmeji ni fabbe sasun ko yottondirteedi ko gasete kon yottondirede no wodi barme mo duwa ka yottondirede tawa on don ko diya wadete on nodday ka numéro téléphone 657 60 53 09 631 même numéro 628 même numéro Allah dari faman tasaddaqa kala ukkudo kala yaafido bihi e mudum ko wada kon fa wara no kafaratu law wonani mo kafara ko yaafo hobbita bakkatuji makko ni wa man lam yahkum kala mo